Hiro amyo nanga mejungo nje Sidana wakam naba menji peka Assalamu sibetedibe yebi yanko benyamana TV Yako nantigi ajo nende nando A program mari ceremony amadi kande aka grupu susa madam mako mariam so jegande wadde part 1 en ari do e part 2 o part 2 do e yedo program wiyete do kuma saye hakkunde mako kanko amadi kande en madam mako mariam so dum do ko fulbe wadde ciosanji mabbe e adaji mabbe ya ko munti musibe tetube yebi yanko be nyamana tv kala fala be sito do program o wa mi wonde contact yon ni mo royal to don sa no dimental wa wa jukunde de mi film ma ne handi bi nyamana tv darani ko bandare nyamana nyamana tv darani ko leedi gambia nyamana tv darani ko yimbe fof leedi senegal so kala ala bi sikka do program ko de min ko ngal je de amin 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 Amin. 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 Bayram chadele fo me hebani ton o wi chadele fo be tebani ton o di non ko be yobini me o wi won ko be jomni be ko adi folo folo o wi adi folo folo wattuji alla di joyi o wi wattuji alla di joyi yo tinno edi yo tinno edi te mo tindino e majji o mo tindino e majji ne be teskori mbo dum e be teskori mbo dum dum diwi dum o wi so don yawdi e korka ka e korka e jokkere endam e jokkere endam dum kadi dum mo wonduno e mo o wi o mo wonduno e dum me yo binin o wi be jomnidum rewbe galle be o taybe o wi rewbe galle be o taydo be o jokkube o jokkabe e sirabe be o wi israal makko be o jokkube o jokkabe adi adi o wi adi adi cerno o wi cerno khalifu allah o wi khalifu allah khalifu cerno khalifa cerno khalifu allah o wi khalifu allah khalifu cerno khalifa cerno dendanga rewbe galle e dendanga rewbe galle be khalifu allah o wi khalifu allah khalifu ye kajjatu khalifa kajjatu kanko rewbe galle o wi rewbe galle be fof ye mata kai e o wi nen mata on jaran wiide khalifa on jaran wiide khalifa ye mata o wi mata yo andu o wi ganda ko biddo makko addana ko biddo makko ngado ngaga wona janano addado wona janano addado yo ande kadi o wi ngandon kadi ko panya goro won ko addado o wi ko panya goro ngado ngaden so tay uddi tama o uddi tama on tay wino moddi o tay wino moddi alhamdulillah wala alhamdulillah rabbil alamin no way so tay won no way mari don no o wi mari don no arsike o wi tawar ko arsike le sono yaaja o wi galle sono yaaja o heboto o wi fo heboto te fo amunye o wi fo jomo munya mara o wi o mara on watu wa sifa on watu wa sifade kono ko moddi ko tan o wi ko moddi tan on galle ala on galle ala ko moddi tan mara o wi ko moddi tan mara ta ko boni o mara ta ko boni galle ala on galle ala boni moddi o wi boni moddi ko arsike ma ko arsuge mara o wi ya mara dimi don o wi ko yawdi ko fu alla o wi khalifa alla khalifu khalifu damal ka o bayero gel o wi ko yero gel damal bayero gel o wi damal bayero gel debbo hen debbo hen gorko hen gorko hen ko hen suba hen mawdo hen mawdo hen khalifu alla o wi khalifa alla khalifu khalifa damal balali da ba damal lali debbo hen o wi debbo hen gorko hen gorko hen suba hen mawdo suba hen mawdo khalifu alla o wi khalifa alla o wi khalifu o wi khalifu tunko o wi haja tunko khalifu alla khalifu o wi khalifu alla khalifu ma ni dum non o wi be timmino dum khalifu alla o wi khalifu alla khalifu haja tunko khalifu haja tunko kanko be sungu mako ne be sungu ma fof khalifu alla o wi khalifu alla dangal galle o wi dendangal galle fof ko hes e mawdo suga e mawdo fof dum be yobino o wi ko dum be jobino be yi so on yi o wadi ko ala ila o wadi ko fewa cerno no do o wi cerno do sokolani o soglani hala wokka hala wokka yottobe to yottobe don sana ko cerno hori so wana ko cerno holli be kala ko cerno hori kala ko cerno hori na ton gasata de na ton gasata be to o wi ngeto do no wai kala no wai gasaga o wi dum gasado kala no foti wade kala no foti wade to gasaga yo e to gasado yida ay hunde be yida
hunde wetotobeto wetotobeto ceerno en hori ko ceerno hori kañum e miiraa mum kamɓe mbiɗu men ɓe kotiɗa e hoddiɓe ma ñagaki allah o wiɓe ñagaki allah ɗo hori ko ɓeeɗo kori kalifu allah o wi kalifu allah kalifu koto aali kalifu ka waali to wi ko fewani sa yiyen ko fewani yo haal ya a haal dendangal hoddiɓe dendangal hoddiɓe kalifa allah kalifa mon wonko ɓe yoɓi o wi ko ɗum ɓe nelno o wi sago allah sago julluɓe ɗon moƴƴiwo patinnima ana wona koren sabunde ndeki waɗa ɓalere tan waɗa ranere ñande waɗa tuba kam wiye heeɓi eyyi ɗon moƴƴi yo allah waɗanen jaam ya barke allah ndan ɗum mbayne koye goɗɗo ton ndewɗa bila ɗo ha ɗon a yejitani tanno koye kallu gayɗe ndewɗa n ɗuma jolta ɗuma ƴeena eyyi salimade wi adi foo ɓe calmini ñamanarnaɓe o wi ɓe beltanima on kadi o wi salmini ceerno ala tomosi ha e miñiɗaɓe ma ha e rewɓe ma galle o wi hunde wotere wiɗe on haalan o wi soɓe daari geɗe ɗe ɗiɗi foof o wi ɗe foof koko mum o wi kanon kon jinnaɓe mum oɗo ko miñiɗa mum o wi ko nene makko muyni acci nene muyni o wi dow hoore ɗe dokka ɗon ɗo o wi dokkira ɗon ko jikke teddugal on dokkira ko kaake ko jikke teddugal dokkira ɗon o wi so on tawi no wawi mofto mofto noon allah e nelaɗo mum mofta noon ɓe so on jiiren ellah mbo fewani on detima on tawi on gaynata caggal allah e nelaɗo mum o wi jinnaɗo mabɓe gonɗo ɗo o wi ko ka waali yoɓe kondu ka waali soɓe korima o wi a kaw amal soyi ɗo o wi samba soyi yaaga o wi haajo o kaw sambay ɗo o wi kollon kaw amadou o wi gandon kaw amadou en o wi ɓenne ko jinnaɓe mabɓe o wi kawaali ko bam makko o wi eɓe ñaaji allah noon yo allah damben en mimsa allah rokka en kadi ko jiɗɗen ko waɗa hen kawral waɗa hen ɓesru tawa ko ɓesru gaɗaɗo barke o wi ɓeygu naftorteɗo o wi so waynima ɗo hammadi mboya galle kaw samba o wi mboy ɗon fotiya o wi so waynima ya galle kawaali o wi koɗo jinnaɗo mum yahata o wi sa waynima yahata moodi o wi moodi ko mawnuya mum o wi ɗon fotiya o wi kala ko kawmu hawranaka o wi kaw ceerno hawranaka miñiraɓe mum kawranaka o wi kanko salima ɗo hawrantake ɗum o wi demo hawranaka ɗum mata hawranaka ɗum o wi miñiraɓe mumen jeeɗiɗe ɗo hawranaka ɗum o wi kala ko mbo waɗata o wi o yaade saria yaade kongol gorkom koyɓe gorkom jiiɗi e israɓe gorkom o wi yaade mabɓe o wi ɓe ñaaguima ya muñ muñira allah e nelaɗo mum o wi so neɗɗo muñani cuurki heɓata julɓe kala mo jiiɗa e jooɗi e wine katani wonko muñi ɗon o muñani an heɓata ko ɗum wonno ko heɓi ko haali o wi ɓe calminiɓe juurima ɓe ñaaguima duwaw boɗejo ba haala ma moƴƴi haala ma wontani joggungal goriyal andi joggungal goriyal singal joggui tan leydi ndi moynana si hirsaman galle o yiidata o wi darunaɓe ɓe calmini o wi debbo e gorko cugalele mawɗo o salmini ñamanarnaɓe o wi fo e kuuɓal o wi hajja wi ko mawni ko salmini o wi de ko jeenaɓe o koddijo mabɓe o wi kamɓene ko ñeeño mabɓe kadi ko koddijo mabɓe o wi ɓe koddinani ɓale e cabbi o wi o rewe cugalele angel yetto ombo wondi ɗo e salimatu o wi eɓe ñaagui allah yo allah moƴƴin yo allah junnu waɗa ngal taƴen ɗam yo dikkolɗo boobo gorko so wayno wayde jinnaɓe ɗo a ombo ɗamini de o hejat o wi so wona ƴettu wutte goɗɗo wutte mbo ɓorni ɗo toono so ɓortaki mbo o wi allah ina seedi allah ina seedi allah ina seedi o heƴora ha o heñora so ɓorti o wi ɓe ganda o wi ɓe o ala teppere o ala ɗemgal o ala haala bonga suudu makko
damal suuf neen mako oo jom suudu mauni wo nande yo lalla ko don tan be ngoni oo wi oo wi be ngamba ko bonde jikku oo wona bonde jikku oo wi kala mo bonane mo en wede ko bonde jikku deeni de reeni horem suuri horem suuri himu e bam oo wi ko wede bonde jikku oo wi mbiden mojo jikko oo wi ko lanci do horem aduna oo wi ko don wede bonde jikku on be mbiyata bonde jikku oo wi itanum suudenem bonde jikku de oo wi wallahi la mo alla oo wi allah e seedi allah ina seedi nelaade ina seedi oo wi sirifaabe e seedi wona bonde makko jikku addi mbodo oo wi wallahi la mo alla oo wi be calmini don moji am keredi ma weli keredi ma heddi ma message o yani to portable hammadi hammadi ne wona bonde jikku nden non si kodde kodde kosam kuppodiri yo ñedugol adde tan yimɓe ɓe jara eyyi ay ɗaɓɓannoɗo debbo e ɗaɓɓannoɗo gorko ɓen si gokkidira man hanti ala haala o eyyi ɗum ko cuura tan ɗaɓɓata cuura madina gunanaɓe ay wanan koye pudda on galaɗo hammadi pudda on cewkoñ koye ko ɗum no woni dawol ngol ɓe gala dawol de si wona pudda golan e jaaɗa guese e eyyi ceerno ala tomo siwi camara o wi eɓe mbiya alhamdulillah rabbil alamina o wi alhamdulillah rabbil alamina o wi en jetti jinnaɓe men o wi ɗum ɗo fo ko barkeji mabɓe o wi pawdeɗen hen serenɓe men o wi duwawji mabɓe ɗi o wi ngal ɗo dongal o wi omo wawi wiide o wi ngal teddanani ɗum o wi saabu o wi ngel ɗo cukalel wona kanko rokkigel hoore makko wona hammadi rokki ɗum hoore mum o wi ko salimat woni saabu o o wi ko salimat woni saabu o wi ha hanamo ɗo jooɗi so wona no ardi ɗo ni so wona ko arno ɗum ɗar o wi ko nden ɓe mbaynodiri o wi nde ɓe kaali haala cukalel ngel ɓeɓe mbi koye juuɗe salimatu ngel woni o wi o noddu ɗum o wi ko bobore filmoɗo o yaaduno ko portable muɗum ɓe kaldanno allah waɗi ɓe kaaldi ha nene susni ɓe o wi ɗum awa o wi juuɗe allah e juuɗema hay hunde o haaldata o wi allah hoddiri noon endam ɗam mo foodi ɗam o wi endam ɗam yettima o wi ɗam yettima ɗam yettori kadi teddugal o wi omo ñaago allah e nelaɗumu yo allah ɓeydan ɗum teddugal ngal yo allah rokkuma ko teddinma ya barke allah e nelaɗumu o wi no kaw ali wi ni o wi hammadi o wi so mbirumu a ñorima oɗa mbirumum ñorima goto fo ko mbirumum mantata so wonaɓe liɓodiranda ka bawɗo o wi ko ɗum woni ɗo o wi hammadi so wi wona jawɗo ɓerde o feni omo yawi ɓerde kono meeɗa ɗum suude ha ñalawma han o wi so waɗi bone dogi o wi ittar yontere ɓe jiidani o wi ndin nedi ɗo mbo joganiɓe ndi o wi ɓeeɗa mbi cukalel ngel ɓe gandirangel bonde jikku o wi ko ɗono andi o wi o hamdindima o wi o heddori haare dula goɗo o wi to mawɓe rewɓe to o wi an hammadi gaddanaɗo o wi mawɓe rewɓe ɓeene o wi hande ɓe ngala doole so wona kamɓe o wi ko kamɓe goni fofo o wi ko kamɓe he mbawiɓe ɗo halde hunde tawa hunde no muusi tawa ala koɓe mbawi hen tawde nayejo lappoɓe ɗo ala o wi heddiɓe ɗo ɓe geɓɓata o wi ɗum noon omo yettiri ɗum allah e nelaɗumu o wi ko hammadi o haalanta o wi ko hammadi haalante o wi sa ferti a ferti guidema ha jarde naate guidema o wi ko hendina adduno jarde o ndi naate guidema sa heeɓi guittanɗo jarde o sa yi pusere ala sa mumnakine rumo
tinan man di anjar le ri shano de gidema so wala dum jambe ri tano de gidema di ko di hande jo arta da gidema o wi hodum wonta dum o wi ay godo bawdo go debbo mala dum mala o wi dum mala ko mo debbo wa kan wodi kala na nan da gorko mebbe becce ko hakunde worbe o mebbe de so hawre de debbo gide o me pata becce karo wadi dum anin numre o latina hande o wi tawan bo jabi o wi akoyngal mangal ngal bura do won o wi nani salmat wi so wi o mo yaata so gunda nabe yo acce so wi do kawali yo acce o wi kambe be ngiwani ton kambe ko woni fofo mabbe kambe ne no color da toni o wi no color da toni kambe ciki ko kambe burma ton holo e be damini tidi suba mabbe debbo bona ta idi do galle jididi be daminaki dum be meda dum mijo o wi kambe ni faida o wi faida koy konti sariya madina men goni koy konti sariya madina kambe goni kono minen men bawa hande debbo o wi kambe be bawa handade debbo no madina watani o wi no madina watani kambe be bawa non be ngi non jidi wa kono be bawa non ba ala non ganjo wade no madina wayni kono non neddo ko Allah hokkumaako ko dum danjaaga ga sonaambo welti sonaambo duwano on yo Allah waren barke yo jiide jawdi not yo almuɓe keɓo en aynaaɓe keɓo en yo jom kiraaden keɓo en ya barke Allah barke jinnaaɓe men e seere me men o wi alhamdulillahi rabbil alamina mbi alaji tomoji kande aduna woni hen ko meeɗi haari ala neɗɗo sono meeɗa yo meed jaam a faadi yeede adiro kedero ka wawi jogade jarɗo babam Moussa gaynako Diallo andi fo wiyama ko pote an ko pene sa ɗalti ɓiɗɗo ma ɓiɗɗo yaare tan andal fo wona pote noon ne yimɓeɓe mbaadi ɓiɗɗo ma tan lukata ɓiɗɗo yaare ɓiɗɗo neɗɗo pijjata law ɓiɗɗo ma waɗa woyam inda am andi neɗɗo heeɓi ko booni an ko rew ɗum e woppa o wi o salminima o wi ñande o fuɗɗata ma ɗo nel o wi ko golle ma o accinma o wi bira ñande puɗɗo ndirɗon haajo hay soko jemma o nodduma o wuddi suudu mo ari o wi omo ñaagi juluɓe yoɓe nduwano woppa yo Allah ɓeydu teddunal ngal ɓeyda jikke ɗe hakkundeji mumen ya heɓɓe togora ya barke Allah barke fadiya salatul fadiya eyi kawari nde gini ɗum ndusol ngalma kono sa yewnima moƴƴo moƴƴo hokkatma ko nafatama natta galle ma ba albarka 5 sa fra kayitol temedere tulla ko an gonno mi anne muña sa heeɓi mafeji a gokka ɗum kaba e hammadi mbo adda mafeji mbaɗane ñammi mon mbaɗen fadiya salatul fadiya cuggu fadata mine bake to noon miɗen ɗo iwasomo amadi ayi bakeɗo ɓeɗe wuuro kaali wuuro ladi wuuro mbasageji moƴƴi min noon fatiya yiɗo ley kaaliɗo mi hempininoon minen ɗaɓɓo o hatta fatiya mbaɗe fatiya fatiya e salatul fatiya e coggu fatata Allah dannan fatude gorko si janggani ko fatumata ndesata yo Allah fum ya barke Allah hewni mbumdam ko falal sikaɗo programme waɗa men contact o numéro yalto noon aramen timmama programme o mi hannirtandi musidɓe tedduɓe on jarama ko daren